Bandiraaɓe musidɓe tedduɓe, bandiraaɓe tedduɓe heeɗiɓe yeeɓiyankoɓe Yawo Pindi TV, on calminaama mo woni e mon fof innde mum haa yetti yettoode muɗum. Sikala ndeɗo jonde ko jonde yewtere mon wiyeteende Kuccam. Kuccam en mbi haali hoore muɗum nde tawno ko yewtere jogiinde Kuccam. Kuccam bismoto ko ɓe ngannduɗaa kañumen ngoni kandidaaji élection ŋaaji local tijjaaɗi ɗi, woni ɓeen jogorɓe wonde mairie ji e nokkuuji mumen, walla en tout cas jogorɓe fooɗondireede, walla ni ko wiyetee président conseil départemental. E ñalawma hannde o e ndeer tonngoode arowaniire, eɗen jaɓɓooɗo heen gooto e kandidaaji toon to commune mbo Guédé village, tawatee ko e ndeer falnde Podor, diwan mbo Saint Louis. Ko adi hay huunde holi kanko oɗo mo jogorɗen yewtidde, mo jogorɗen wosondirde naamde kam e jaabuuji ko jooni jooni, tawi koye sawtowol Salamata Amadou Dia. Yewtere mon Kuccam e ñalawma hannde o jaɓɓotoo ko Madiniou Sall, jibinaaɗo to Thiès, directeur de société mo jannde mum yettii haa woni ingénieur. Oɗoo gorkaajo ne humpitii Fuuta no feewi, sabu ko e duuɓi makko sappo e jeeɗiɗi o heɓi naatde e fedde wootere wiyeteende développement AVD Mawdou Donnaye. O heɓi lelnude projet ji keewɗi e ndeer Fuuta paatuɗi e ndema. Hannde o ko tergal e ndeer lande RV la République des Valeurs. Omo jeya e ƴamooɓe mairie mo Guédé village e sunngooji lokkaaji payaaɗi. Ko oɗoo gorkaajo Madiniou Sall jaabtotoo naamnde Amadou Moussa Anne e yewtere mon Kuccam. Bandiraaɓe musidɓe tedduɓe, mbiɗa sikki on paami oɗo hannde mo jooɗiɗen inna wiya Madiniou Sall, gorko mbo toon to wuro wiyeteengo Guédé village, tawi ko candidat oɗo parti biyeteeɗo République des Valeurs mbo ceerno Alassane Sall. Ko adi kala eɗen mbiya mo monsieur Sall, jam Allah ñallee ma walla jam Allah hiiree ma? Min calminiima. A jaaraama, jam hiiree mon onon fof. Ɓe salminii hettooɓe e denndaangal technicien ji ngannduɗaa kamɓe mballata men e golle ɗee, kamɓe mballata maa e golle ɗee, ɓeeɗe yetta ɓe. Mbeɗa wii moon mi salminii moon, mbeɗa sikki yeewtere nde ma waɗ nafoore enen fof. Eɗen ɗamini, jaaraama. Kona ɗum heddii ko nag njaafoɗaa wonaa Guédé village njeeyaami, njeeyaami ko Donnaye. A jaaraama. Ko ɗum njinnoomi naamndaademo ko so tawii wonko njinnoɗaa ɓeyduɗe présentation o, donc njeeyeɗaa ko toon to Donnaye tareeji, mataw ko noon ɓe mbiyata ɗum. Donc ka poodondirteeɗo e élection ŋaaji local, ko noon ko toon to commune mbo Guédé village, so tawii en njumaani. Donc noon mbi sikki ɗum ɗo won noon ko ŋakkunoo e présentation o. Ko adi haydara naamdal gaddanal naamdoto maami, holko saabi Madiniou Sall jeya e suɓotooɓe walla e jogorɓe ƴamde lefol mairie toon to Guédé village? Eyi, a jaaraama. Ko woɗi men suɓaadi Guédé village, toon ngummiiɗen, toon taaniraaɓe men ngummii, toon eɓe dawi, te kadi nokku o mbeɗa woowi ɗum no feewi, ɓoowi yahde toon. Mbeɗa sikki duuɓi capanɗe tati haa duuɓi capannayi mbeɗen gollondiri e diwaan o. Mi waɗii toon geɗe keewɗe, mi fijii toon ngonimi nde cukiyel, mi yehii toon vacance, mi janngii toon ɓuraan, mi remii toon gese, mi waɗii toon projet ji. E min mbaɗii association ŋaaji ngannduɗaa ɗii ko association développement wiyeteenoo. E min mbaɗii dispensaire uji pour d' alphabétisation no min ngonndi e sukaaɓe, e geɗe baaɗe noon, e geɗe baaɗe noon. Hannde nag yontii jamanuuji men, leydi men, en ƴeewtiniimi duuɓi ɗee ɗoo fof gila indépendance haa jooni en njaaraani yees. Yontii diiwaan men oo won ko jogii, mbaɗen feere, ah mbaɗen heen ko mbaawɗen pour nokku o waawa ɓamtaade. Ko voilà, ko ɗum njinnoomi arde justement e ko yewitii e suɓngooji tijjaaɗi ɗi, taade woni oɗo émission Kuccam jaɓɓotoo ko yimɓe yaaɓe haa njaɓana to baŋnge candidat ji mumen e ɗiin ɗoon commune aji. Ko émission hokkata ko ɓeen ɗoon candidat ji fartaŋŋe mbaawa haalde programme uji mumen. Aan ko holɗum woni programme ma e oɗo e ɗi élection ŋaaji so tawii a suɓaama, woni Kuccam ma en tout cas e ko yewitii élection ŋaaji local tijjaaɗi ɗi? Eyi, a jaaraama ceerno aan. Faandaare men wonaa tan gañaade mairie, sabu mairie ji ɗi wonaa geɗe keewɗe e mbaawi waɗde. Goo ke parti min njeyaa, parti en wiyee République des Valeurs, RV. Minen jogii candidat ji
e diwunuuji e communauji kewde Senegal ma mato ma won temdere communauji ganda di minen jeya hen minen badi hen jogi hen candidati e joni fadara men e programme men pour commune gede ke yewdinde commune o malgré que won gede kewde alen hukumen dum en hukumen dañal bangal leydi leydi ganda di en moƴƴiri en hukumen diyam en hukumen nangi en hukumen ko ganda ko espace jeri e wala e dow dum be sikki won gede kewde enen bay dum wadde pour les communaux waw amtade en teskidi jangde men yaran non en gala lycée moje e ecolaji men mojjani no feewi en gala hôpital moje département Podor en soxla donc sen kebi communaux inshallah programme men jidi wadde ke ndemaka doluddum ha waw yarul yes gayna ka e avoka parce que yimbe awobe ke aynobe ke remobe e be sikki aussi wadde fere ha won gede nay ha joy dum en jaya e so Allah hokki kam en min kebi communo wadde fere ha wawde dum wadde e der communo woni bangal won hen usinage transformation il faut que mbaden dum bangal mara bangal aliment de bétail bangal tomate bangal aussi surtout jangnde aussi jangnde ko huni nafori sa yi leedi bamto ko jangde wadat leedi en bamto karal lagal jangde surtout bangal karal lagal il faut que yimbe aussi métierji yimbe suka be baw dum wadde sen gala metchal tan en jaata almagne dedir leedel kewdi bangal jangdi e surtout wawdi wadde won hen gede e karal lagal en tout cas do to ngom mido so tayimi fami hala maka ilen jidda wiide ko commune bo gede village ina mankira fof ina mankira jangde ina mankira ndema modje ina mankira aw ngaynaka e golle sukabe e donc programme on onon république des valeurs ko exactement so tawi on ngari e der mairie ndi ko safrude en tedele kala mbilal way tengtindi dum e yeso besnguuji gede village nabe inshallah mairie wawa safrude fof min jagaak e mairie wona laamu mais won gede kewde ko mairie en way wallude ha dum wode en nokko monsieur Sall so tawi mi hedi mamono moddi jidda wiide ko commune gede chantier ina mankira fof woni to bangi jangdi woni to bangi ndemo to bangi awo to bangi gaynaka wondude golle sukabe onon république des valeurs so tawi on kebi mairie ndi arway tengtindi ma on tiafru tiadel di fof e mbadi kubal tonto gede village a jaram en mbawi men tiafru gede de fof wala tiadel de fof sabu woni hen gede kewde ko souveraineté wite ko souveraineté état mais men et wadde ko bawden belma woni hen usinage woni hen gede mbawde wodde ton wala darade ton e partenaire uji ganduda di enen mbay dum dandi hande ke remobe en remobe en gala transformation pour maroko wonte wade décortiquer usine décortiquage à la tonne usine tomate à la tonne usine pewdo aliment de bétail ko nyambi pour jewdi ndi à la tonne te enen gandi enen ken remobe ken aynabe joni su dow dum ene jogi partenaire uji ganduda di quelque nemnen won partenaire bi kam quelque bawden remde e kanje par exemple e mbay dum e soddi on partenaire ko do e Senegal woni wala ko Senegal laaji ko bandiraado o liggodo e tiagal leedi donc o holliri gede makko so fuddino mo wadde hen guude mais o wallaka adandi wallaka sabu tiadele leedi tiadele ndemaka yaraani yes donc il faut que yimbe balle e coopérative uji ganduda di en way wallude remobe ne ndemiri ndemiri ha remmen yar yes donc dum don momen et wadde dum inshallah te dum don sadani e sadani aussi wallude yimbe e bangal aliment de bétail wona ko huuni sad te dum fof ko ngartam e commune parce que sa wadi usinage ma hew taxuji te taxuji budget commune e ma beet parce que roi woni millionaji wal ya ha won hen usinage ni ko woni usine CSS goddo Richard Toll en yobbe ko maato ko tolni milliard e bangal patente wal responsabilité civile entreprise toné Richard Toll donc dow dum e jangde de kadi parce que kal karal lagal ala le ni don wawa yarude yes sa yi leydel kewde ndat men Corée du Sud hay darem gala bangal jewdi bangal umuro ko e leydi kam jogi ko gandal mabbe e gandal sukab mabbe jangde em jogi wodi hande kam em jaa e leydel sappo e didi burdi waddi avancer burdi wad andudi e aduno donc jidda wi non so tayno ngare mairie ndi odon jogi programme mo bawron bamtirde commune so taya hokkan on programme no foti daye wonata ko do e duubi sappo wala ko der duubi joyi gadiddi en baa wiide e duubi joyi di fof ma timmu mais en baa fuddade inshallah hade duubi joyi di gas ma gede de don fof en foti fuddede parce que programme fof en jogana lawul
ganda ngol lawol ngol don potden wo dernudi ha denon gade waaw yubuti e ko waawdar ko dum yubuti sadan no feewi woni hen par exemple joni enen dem soble de ko burko hen hewde enen bono en garam jeyen dum do saha e punte do cogguji bolle puydi e banne dum taw ko yimbe jeye dum chapande jeegom wala chapande joy kam em nye e totere dum nawgas e joy wala chapande tati te hande hol tolni den do en foti wadde technologie ganda moftugol soble sabu nangen wayni leydi to e diwan men pour wadde ko wite ko dikadi frigorifique à partir solaire en webe ha joni wo sadani wona ko sadi kadi te kadi en baye soble de wattu dum par exemple baden fere ha tanyen dum en wodi machinage gumoto de Chine wala gumoto de bangeji goddi ganda di sadani do feewi te en baye tadde soble de ha wattu dum e potuji conserver ko tuba ko wi'a ko conservation donc gade bad non e ko way non ke en wayni leydi ganda ko enen bay dum wadde mais enen ken jodi bi enen pada dum woni culture men enen ko fadde wala suka men fof cikkata si jahan tekal leydi tan galdata enen padat man nak patten senegal tan woni won nokkuji biirede xaar yalla fadde alla jodi senegal jita suka be su pini su mawni tan go fof yarma yo yaha europe si han europe dañe ha firtata donc dum en jaa e cadel ganda pamminen sukab men pamminen yim men won ko Allah hokku men sen derima tan en bayat ne heddi be bayini justement har men arde sukab be parce que namde de ina hen ko wadi concerner sukab be sabu den gandi politique e chukagu kono kadi chukagu e politique men gar hen ko boyta kono dum ko yidde namdade mo artude exactement e harendo nde kabe don ha mbawdon jeede e candidataji badadi rokuni manam heptinabe e commune bo gede village dum hollo wano so teeda ara foto film eh joni arandi sayidi jeede candidataji di en wodi sarde ji ganda di lamgu ko dum derni pour bawa jeede candidataji e communaji di en jaa hen sarde gotel ko wad jogade parti sa ala parti ya taw ado wada parrainage ad jogo yimbi won yimbi no foti fodde pour sa dañi dum en bawa wadde participer e election gaaji bada caution pour communaji il faut 15 millions totira 15 millions caution pour département ji il faut tout raquer 15 millions won million ay sapo joy hawru fof won million ay capande tati sa dañi dum joni hankadi ar way waddi ndara yimbe ma nanda be kam men gonat conseiller commune fof en jogi no foti conseiller fof jogati e sa dépend e yimbe jogi électeur ji no poti e commune donc dum don fof min badi fere ha min dañi dum min badi déposer min commune min goni candidat joni e commune gede e liste ji e conseiller ji fof e commune gade mataw ma won temedere e nay podda dandi yimbi jogi bi carte d'identité jum men ten ngototon e mada nganni yo ke parti ma jeya e pudda wawde jabnede donc fetti on don bangi on kebanden tadel so ben ji listuji kiwdi badama rejeté manam diwtama e der diwnuu Sénégal fofé koubal ngarten e république des valeurs mo ganduda ko cien Alassane Sall Ardi en jani odon jadi coalition comme non landaji kiddidi ni sabe den jie coalition benno bok yakar eden jie coalition yewi askan wi eden jie coalition walu Senegal kono onon republique des valeurs elle ko on dari tan bidon ko minen tan manam gertogal tan hogumudum dum ko hol dole mon den jogi don wala mbere don koli koy mon der leydi Senegal yade onon tan mon pol non sumgoji ala min etat ak wiidi yoben jaminen tan min etimi yadude wobbe no waji be mbadat ko coalition mabbe kambe Khalifa Saleh yewi askanen e yidi kambe no wadde ke yimbe ganda pirtane Haydara taw min der minen jadno e CRD Abdoul Mbaye wonno representer coalition CRD pour yewtude Khalifa Sall be sik Khalifa Sall jabaani yewtude makko won gade mo suudim ha batti do min paami e mbadi coalition mabbe e mbi ke yimbe nay be don be jogi dole heddi be fa yo ngar ndew tiagal dum nan min baa dum jabdi neddo kam nimaguma fatan hukudeɓe wiidi ana firtane Haydara yewti ko mi coalition goddo wallu Senegal min mbina yomin yewtu min jaha e CRD e jotna wiiteɓe jotna kamɓene em garin eɓe towti kamen CRD min mbinoma men jaadu e élection gaji mais yeehi ha yes Ablaye Wade em gaddi PDS naati hen minen nak min mbawa yaadude PDS saabu komin kaali ko e PDS fof bangal ke mbaɗi ko e leydi ndi min ba cerno windi deftere en wiye le protocole de l'Elysée deftere nde don o haali hen kal bade e won hen bonanneji gandaadi e mbari dum e leydi ndi awa haaldi dum don ha gayna biya ade yaade baade non te kadi minen jorti e ben jewto e laamu ngu
kambe fof en kambe coalition walu Sénégal kambe non kambe PDS na kambe PDS te ñene fof en way wonde sikkatan min ngala min jananak mais min sikkatan am mbada discuter e puddino mi yawter gil masalikul jinna e jewtin ton e khalifo haw e kawrudin kank president Macky Sall e Blaye Watt e jori be sik jewter nden en continue donc min jida yande gede baade non ah min bar min nandirade mabbe min pelliti yaade minen tan donc est-ce que dum so tay mi hedi ma halaka mbele on gonata opposant e der manam opposition e der opposant c'est-à-dire djimi wiide mbele on lombay hakkune martu yetandi a yaadani opposant ji wiwe ko opposant ji be a yaadani aussi pouvoir onon ko holno djimbe mbay jaggirdon hande mbele ko opposant warbe opposer opposition wala ko opposant ji wadbe opposer pouvoir e namal ngal don minen kewi dum nandi e bangal journaliste be e be sikitan opposition wana a wika opposition tan firtika opposition opposition ke gade golle e bal e golle sa gollima yimbe ji ma ngannu kelka opposition wala wana opposition be sikki tierno holto rewdi do e Macky Sall holto rewdi do o woni ministre e gouvernement o laabi didi o woni directeur général kaldo rewi hollirama kanko leydi ndi o wadat yes intérêt leydi ndi o dognat o haɓama gonde ARTP pour que khalissaji en woni ma won 8 milliards 200 wal ɓurɗum ni millionnaire sap nanda ɗi hay goto anda ɗo naati o haɓama pour ɓen yo mbaw yobde khaliso ko wajibbe gaddinima caɗele yimɓe laamu gonni wajibbe parce que wonɓe laamu ngu ɓe ballanima woni Macky Sall fuɗɗorde ha yewti e ɓeɗo ɓe ballanima pour que khaliss oɗon yo artu Cheikh Amar e yimɓe foof e gandi o tottama Ablaye Watt tottinoma 8 milliards 200 millions pour mahdi siège meeɗa mahede ko wiyete ko MDL manda oɗo wiyete ko maggal Touba société goto e tottama presque ɓuuri 3 milliards pour won hen golle me ponno golla ɗe meeɗa ɗum gollade e woɓɓe woɓɓe donc sa jeeyi ɗum ɗon o haɓama pour ɗum ɗon khalissa wawa artude leydi ndi o haɓama kadi affaire pétrole o sen ƴettinima pétrole o yimɓe foof en mbi pétrotim kanko o haɓama hen wona affaire total o waɗimi wadde démissionné affaire pétrotim surtout ɓuurimi wadde démissionné par ce que en mbi e totta tubako gummiɗo tan caggal leydi ganduɗa leydi mum sa wawa toon wonde Franck Timis en mbi e tottama ko équivalent 200 milliards francs CFA te haydara waɗani ɗum o dariɓe hen o haɓa hen o yi ɗum wotta kanko fonno signinde pour affaire oɗon yawta o jaɓani signinde eyyi ɗum addanima dañde caɗele Macky Sall ha eɓe gandi affaire no wiyte kadi eɓe gandi affaire total pour que seɓe certe kam yeɓe certe affaire total e mbawa certude affaire pétrotim par ce que yoɗani ma donc jiɗɗa wiide ko hunde ɗo ɗum fuɗɗiɗo wona ɗon laamu ngu jokkitoroyi c'est à dire laamu ngu yaltinirima ko ƴoƴi haysinno tawi ɓe jiiɗano ɓe ceertoto gongo won ɗo so tawi n tumdima e konngudi ma kono en goɗɗeyta ceernal tan sal no fewi so ɓen gene gasa e dumunnaji garoji mawo jooɗo e plateau o inchallah ɗo e kuccam en tout cas omo nodda hen kanko e hoore makko ko jinnomi wiide ko hol doole république des valeurs toon to commune mo Guédé village doole doole kadi minen parti amen nomin mbaɗi ɗum so taw ko duuɓi tati walla nayyi min parti république des valeurs fuɗɗa doole ɗe ko goto e amen foof holko golluno ko toon e diwan o maro ko ɗum wonat doole mum minen jogui quand même yimɓe nomin puɗɗide min dañi toon yimɓe ganduɗa ɓe ko république des valeurs em jeeya minen darta nak commune o parti foof ɗo APR no fuɗɗi nde dañani duuɓi tati walla duuɓi nayyi mbi sikki naate e diwanuji foof anda hen eyi won gollodinoɓe APR ha anda no fewi ha wawi hebde laamu ngu minen nak ke lawol ngol ɗon min etto rewde minen eto wadde feere foof pour wiide ko ɓaade APR rewe felo et puis ɓe mbaɗi réussir onon aussi koko manamoɗegal jaɓɓan wona ɗum waɗi quand même wiide noon APR hen ceerno wonno mbi sikki ke sosɓe APR o jeeyano so wawno hande o yaltata APR APR fuɗɗuno ko woni ko mbiyata ko e jolfu yoonu yokkute mataw lawol e wadde foof pour ganduɗa ko leydi ndi enen liggantoɗen sen jaltani hen kamɓe mbi sikki hande ceerno yaltani APR donc dow ɗum ko ɗum nandimi politique pour waylude gonal leydi ndi ah sa yalti APR il faut que continue ligguey o a wawa yaltude APR tan mbiyaɗa haaɓe hunde a acci a foftima ɗum ɓurannoma saabu foftiyari ɓuuri webde wadde politique hande weeɓani leydi ndi haliss bonni leydi ndi ndimago en satti hande
Monsieur Sall, c'est une famille halaka. Nous avons vu ce que le président de la République Macky Sall est parti moudoum. Ngarti la wol ci ko don ko ngol woni gonga tan Cheikh Alassane Sall et République des Valeurs ne way nat di pouvoir musikani sem ngarti kay me mbaw nandirde me artunde hande ke mbadi ko duubi jeetati musiki hande ke damal ngal yaltunde buru badati duubi laami mu duubi jeetati te kadi Macky Sall wa wontudi candidat so rewama ke article constitution o nat o wa wontudi kan hande te lawo lamen min derni min ñaagiibe yam ngar e moƴƴuɓe hen sem jiɗi leydi waylo sem jiɗi yafnaade Sénégal naaɓe em ngar e tawtamen min mbawa gollade min mbaɗa feere ha no min keɓiri laamu min mbawa waylude leydi holno fuɗɗirano ni adana 2012 année 2012 o liggama tigi nden em ngarno gouvernement o gouvernement yimɓe yinnoɓe liggade gonno hen adana mais battiɗo à partir de 2013 2014 no élection yewti e puɗɗi wadde gueɗe mabɓe gueɗe ɗe hande Sénégal sa ƴewtinima eɓen koƴe koye mabɓe tan eɓe gonani ɗo eɓe gonnani ɗo leydi ndi posuji mabɓe eɓen kebbina caɗele leydi ndi e kuccinani ɗum projet ji kewɗi keɓe mbaɗata ko sa ƴewtinima ko jarata ko e fonno ko jarde wona gotum hande projet goto ene foti jarat 2 milliards kilométre autoroute eɓe jaaha ɓe mbaɗa ɗum 7 milliards ɗum ko Ablaye Wade fuɗɗino ɗum kanko ari o jokkita o waɗi ko way noon leydi wawa fewirde hono noon ɗum waɗi kamen darade to wi min gala e mabɓe min gala e keɓe mbaɗata ko eyyi leydi nak sukaɓeɓe eɗen kalanno haala sukaɓe ko ɗon juste jinnomi namdademo par ce que hojomaji men ko seedi keddi mi namdoma e gueɗe sukaɓe ɗe saabu en jiiɗiɗo dumunnaji foof pouvoir comme opposition ene nodda sukaɓeɓe yo tello e boli ɗi pour manam wallodirde mumen walla gueɗe mbaɗe noon ko holno jiiɗa gonɗon erango e pouvoir comme opposition minen ke opposition min jeeya aɗen ɗum toujours ɗum calatoɓe mbimi won wiyoɓe noddoɓe koye mumen ko opposition ko nanni ɗumen e politique sen ƴeewi tarih ko nanniɓe koye politique wona tan wonde opposition walla waylude leydi ndi wonko em jinno dañde em dañani ɗum tan em naati opposition minen kamɓe nanni kamen e opposition pour waylude min jii ko watte ko fewani tigui rigui min naati opposition pour etade hebde laamu ngu walla wonoɓe heɓoɓe laamu ngu pour waylude leydi ndi sukaɓeɓe nak eɓe gandi hande wonɓe ɗo opposition won hen kutortoɓe pour violence ɗum kam min gala hen to banggue opposition banggal opposition ko noon mataw en gari e tonggode yewtere nde yewtere men kuccam e oɗon numéro garoniɗo ɗo e sactude moɗon Pili TV namdal battiningal tan rapidement tawi ko jabade manière pamniɗo so tawi hande kikiɗe 27 lewru janvier 2022 monsieur Nasir Sall suɓama woni maire commune mo Guédé village holko gadotoɗa waylude e on ɗon commune a jarama ko Madani Sall mais inchallah jogotoɗen waylude rapidement huccude e jangde e karallagal sukaɓeɓe pour min mbaw wadde dañde golle huccude e ndeema ka kala ko yimɓe ndeemata ko walludeɓe ne jeeyir ɗum wallude holno fuɗɗade holno darnir usine aji hunde ganduɗa ko ene wawi wolde usine aji banggal maaro duttugol maaro usine aji banggal tamate darnude usine aji banggal kosam e banggal ko wiyete ko aliment de bétail e wallude yimɓe nden nemir remoɓe surtout nden nanir fourage par ce que fourage oɗon ene woodi aduna hande ene woodi ko ganduɗa ko sa huuɗo sa awi ɗum tan ma wallu remoɓe no feewi e aynaɓeɓe en mbasa wadde ko tubako wiyata ko transhumance ornude jawdi mabɓe ñande foof kilométre uji kilométre uji e do banggal ngal ɗon dam inchallah so allah hokki kamen min keeɓi mairie o min puɗɗo ɗum e no yoɗiri ɗum noon Allah jarama jarama Madaniw Sall tigui candidat république des valeurs Cheikh Alassane Sall RV ɗum noon gollema jooɗi peewi en jettima en jarnima en tout cas damal ngal udditima udditinima dendangal ɓen ɓe ganduɗa ko wonɓe pouvoir kono kadi wonɓe opposition ha eɓe gona ɗum tawi ko candidat ji jaɓanaɓe élection ngaji ɗiɗi gonɗen arde ɗo haalde programme uji mumen e nde yewtere wiitede kuccam ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe aadi men so allahu lamɗo jaaɓi ko Aled Paaɗo inchallah yo allah hokki en hirde jaam